assalamu aleykum mi salmini on onon fof on calminama pellital Kaolack fuɗɗi ko 2007 2007 Kaolack naaɓe naati pellital e ballal Alaji Bama Sall kanko addi haalande kam ɗum 2007 nde o haalani kam ɗum ɗo e wuuro o haalani kam ɗum en même temps e 2007 o gimmimi Kaolack min goto yaade Dakar pour ardude e mabɓe nden ko noon wayatno 2007 o jaami min gaari 2008 mi heɓani arde kalnomi Sarif Ly kaw woni kawli ari caggal 2008 o noon 2009 min gaari minen ɗiɗo kadi min battini ko yaade Dakar min gardo e mabɓe caggal 2009 fayi 2010 nden ɓe puɗɗi arde ɓe gimmo Dakar ɓe mbatta rewande min taw délégation Kaolack o tawno ceerno Alaji en puɗɗima yantude hen min gona nden 6 walla 7 personnes ɓe mbatta immade Dakar ɓe ndewana min Kaolack ha ɓooyi noon Thiès naaɓe kadi mbatti rewande min taw wona bis Thiès o min mbattino yaade caggal muɗum taw Dakar naaɓe ne keewa noon ene yaha ɗiɗo duuɓi noon alhamdulillahi rabbil alamin ɗiɗo duuɓi tati Kaolack ƴettata ko oto muɗum banggue rawande min ƴettino ko oto mo 14 place rawande min ƴetti ko 7 place hikka min ƴetti aussi ko oto mo 14 place eyyi ko noon pellital wurdi e Kaolack saaha so yonti nde tawno ligganteɗo kañum alhamdulillahi rabbil alamin so yonti tan foof newata hikka min ɓurno hulde guila min ɓaami arde ki pellital hikka min ɓurno jogade kulol kono nde tawno alhamdulillahi rabbil alamin nde ha heddi 2 jours walla ne heddi ñalawma min garata woni komin kulno ko foof Allah changé ne wattani min cuusal min jiiyan ko min ganduɗa hoorema min ɗaminaki min daña ɗum kadi min gaari jaam min ngala caɗele haydara ni woni pellital Kaolack wuurdi passi o kam kono ceerno wiyata yimɓeɓe toujours e pellital ni par ce que ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa hoorema kala suka madinajo jibinaɗo ɗo e wuuro he ene foti wattude mum hakkille ko tagui min ene foti wattude mum hakkille sa laari ko sukaɓe ɓe ganduɗa hoorema sa laari 99% ko watata ɗo ko ɓuuri hewde ko hoɓɓe immoroɓe caggal wuuro ɓe ganduɗa hoorema wona jibinaɓe ɗo e wuuro he jeeɗa affaire o hunde nde weelo ɗum mbaɗa hen intégré gara kadi ɓuura jogade courage e madinaɓe ni sa laari c'est vrai ko madinaɓe gardi won e caate mbaɗi initié hunde kono ene jogui sukaɓe aroɓe hen hande coftal e cuusal e yidde nde ɓe jogui hen nde sa laari won madinaɓe hande minen madinaɓe min manqui wade no mabɓe ni firti tan ko ene ñaaga kala suka gonɗo e Madina yo ara yante ɗum ɗo par ce que ko moƴƴere ɓolde woni hen minen min jiyani hen haydara so wona moƴƴere tan kadi almuɗo toujours sa wowi a felti wiide ka almuɗo wonko ganduɗa hoorema waɗa ɗum sacrifié e gurdam ma walla mbaɗa ɗum sacrifié e hoorema pour waɗande mo nangam mo jowtirɗa e ɗum min ɗum tan noon jiirumi noon ɗum kadi noddami jeunesse o foof surtout jeunesse Médina Gounass min mbiyata ko Alaji Mouhammad Saydou Ly eyyi koye délégation Kaolack arduɗo ɗon e musidɓe en Alaji Babou Galle en tawi ɗo kadi Madina Toroɓe kadi min jantodira e mabɓe eyyi minen to banggue programme amen to Kaolack to hamin gummimi ko Dakar eyyi jantumi e dental Kaolack e saabu ko toon jibinami kadi ko toon gandumi kono Allah waɗima oɗo saaha kam ko Dakar eyyi on saaha noon no garmi nde jantodirmi e mabɓe en jogui noon caisse momin mbaɗata hitande foof Kaolack ɗo hitande foof oɗon caisse min kebloto gam arde ga notitade golle ɗe e alhamdulillahi rabbil alamina caisse o noon oɗo saaha ɗeeɓi lohde seeɗa kono hatta noon kala ponnoɗo wadde hen waɗi hen ko foti wadde hen ko e alhamdulillah ɗum woni komin kebliri kadi min jogui toon mawɓe ɓe ganduɗa ko yiɗɓe moƴƴere anduɓe moƴƴere kadi min tawi ɗumen koye nder moƴƴere nde min kalni ɗumen hitande foof min jaaha min mbayno ɗumen teddinira ɗum koɓe jeeyi on saaha kamɓene kadi eɓe mbaɗa hen fodde koɓe foti wawde wadde hen ko foof on saaha so yonti min ndenda on saaha min ƴeewa programme amen min gardata joni woni duuɓi jeeɗiɗi eyyi caggal ɗum ko ɓe joguino anniya yidde arde waɗande ceerno khidma eyyi wonno e haqqillam jooli e ɓerdam pour waynade hebde yamirore pour arde ga wadde khidma waɗande ceerno khidma e kono gownomi waɗande ɗum seeranɓe jangguinɓe ɓen caggal ɗum e moƴƴereji Allah Cherif Samsoudine Cherif Ly hisa nden hitande o haalnimi wonde de pellital ene woodi eyyi namdimomi noon pellital hol programme mum o haalnimi mbimi alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗum tawti anniya mo jiɗnomi o nden hitande noon puɗɗimi arde pellital eyyi guila nde garmi nde noon ala ko jiimi hen so wona ɓeydare ala ko jiimi hen so wona almudagal ala ko jiimi hen so wona moƴƴere kadi ala ko jiimi hen so wona jokkere enɗam ala ko jiimi hen kadi so wona dewal Allah ala ko jiimi hen kadi so wona neɗɗo o so ari ɗo kadi mo andu yitere golle mo yi kanko bani adama neɗɗo o kanko almuɗo garɗo o ndeka
ko seeranɓe makko ɓe jangguinimo ko gandinimo ko pour yo gollu so ari ga o yiyat kanko wonde omo foti gollude ɗum ɗo wona arde tan golla tan yaaha ala so jomum ari golli ma yinde ko kanko gurdam makko on foti wadde hen golle ɗe ɗo noon ha o wawa naftorade o naftora hen ɓesgu makko o naftora hen julɓe foof saabu min ko ɗum jiimi hen saabu keli hitande en garmi foof mbiɗa jogo coftal e anniya e kadi mbiɗa hestitita wonko heewi ko hestitita e am somi yeehi kadi mi ɓeydoto jogade coftal e kadi e golle ko waɗi kam hen motif o kam ko dewal Allah ngal saabu ko ɗum woni ko yiilete moƴƴere gonɗe hen o tengti hen kadi jokkere enɗam eyyi ɗum jokkere enɗam mawɗum woni hen aɗa ene jiiya Daka kam eɗen jiiya dokkere enɗam gonɗam toon mo mbayruɗa yiide duuɓi e kitale walla ma anda fo aɗa anda ɗum toon pellitande kadi ko noon on sifa jogui kadi ɓeydi hen tan no yimɓe gondirta ga ni e no gollirta ga ni ndeke Daka ko ha joni ko Daka tan woni ɗo kono oɗo Daka ko Daka sifa golle eyyi oto ko sifa dewal Allah e gol yankirinade Allah e gollande Allah ɗone kadi kazalika ko ɗum woni ga hen kala garɗo kam ala kulli hani kam ma yi hen ko ganduɗa ko haaloto won ko yi hen ko ganduɗa haalotako ma won ko ganduɗa kadi ko ganduɗa andata ɗum ni sakana haalo ɗum ɗo moƴƴere ngoni hen e ñaago Allah tan yo Allah newnen en moƴƴereji eɗen duwono ceerno men khalifa men jinnaɗo men ceerno Ahmed Tidiani Ba yo Allah juutno gurdam makko waddano hen cellal walla Allah yettina anniya makko e ɓesgu dental ngal e julɓe foof jetti Allah subhanahu wa ta'ala ko waɗi foof nde Allah waɗi en julɓe Allah waɗi en almu Cheikh Tidiane heewi tufde ko en jetti Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah waɗi en yarni en tufni Cheikh Sirajuddin Sayd Alhaji Mamadou Saydou Ba radiyallahu ta'ala anhu e khalifa makko mo ganduɗa timmuɗo khalifa ga ceerno men Cheikh Ahmed Tidiane eɗen jogui beelamma e yidde yettude Allah kono en mbawa dañde en ceerno men Cheikh Ahmed Tidiane ko jullirde to banggue Tidiane lamde ceer eɗen jetti Allah kadi e wonde Allah adda en ɗo eɗen mbawno wonde armuɓe dental ngal kono donc en arde pellital nde tawno ko heɓoto e ɗum ɗo ko ala foto heɓoto arɓe mbi ergol warñede ɓandu yata e mere kala mo tampanɗo Allah yoɓete sirtuno sa tampini tampanɗo Allah saabu sa laari e image uji ɓooyiɗi ceerno men Cheikh Tidiane aɗa yiyamo hamo daadi ha tiiɗi hamo waɗi paɗe mawɗe hamo tengade e tawno kanko adi ɗaɗa golle kanko adino fellitande Cheikh Sirajuddin ɗum woni kanko aduna o fof fellitinimo min noon ko Ibrahima Sall mbiyetemi ko majjintoroɓe min gimmi alhamdulillah bil alamina oɗo baba galle ko majjintoroɓe jeeya ko toon péri min gari noon kamɓe kawatanaɓe min jantodiri min hunde wotere guila min ɓe arde ha joni kamɓe min tan gondata min gari koye bis gimmotoɗo Fouta o bis jahowo Madina immo Fouta arowo koye on min gari min arɓe komin ɗiɗo to banggue zatiji amen kono noon nelɓe amen ɓe en keewi so tawi yonti hamin gara wonɓe caggal leydi ɓe wara koɓe moon fof waɗa hen ko hattani ɓe dokka min koɓe ndendini ko min goto mbiɗa ara hen saahaji mi lomto hikka noon gardumo koye oɗo suka wiyete ko Abdoullahi wiyete ko Oumar Abdoullahi Ndongo surtout ba makko kadi wonko Amérique to ko neɗɗo jiɗɗo ceerno no fewi nde min kaɓiri habaru o tan o wi min kam mbiɗa woɗɗi kono mbiɗa ɓiyama oɗo mbi yiiɗi jaada e makko o nelli passe o waɗi nelli mo joɓari o nelli pellital ngal joɓari kanko min gardi oɗo suufa